Noddi lanɗo landade Laffi, artiste John Striker. Hiɗon anndi mo mari concert le 28 décembre Douta Seck. Donc lan anndi sûrement hiɗon habbori mo e force, kanko kadi o confirmane on déjà himo Dakar, mo woni prête fi public makko. Striker, salamu aleykum. Assalamu aleykum. Ane jam, mbawi soro? Ça va, alhamdulillah. L'Almami. Yes, I. Ah. Kawsari. Kawsari. La neuf directement, je sais pas, je voulais partager aux notables de Conakry aussi. Si tu peux m'aider. Bon, Guido, si c'est bon. Non, voilà, ok. Voilà. Hono way, ça va? Dream Company. Yo, Assi, la bombe d'énergie. Yeah, la bombe, voilà. Yes, sir, yes, sir. Kadi style, na woni style, kala mari style, ala mari flow. Wol, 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 Dream, na yiɗi. C'est clair. Yeah, yeah, yeah. Le style, il est inné en toi. Yeah, merci beaucoup. Yes, sir. Donc, hari, bon, hari meɗen haɓino Striker, ɗeɗo balɗe fof ko ɗum jokkuɗen ɗo fi concert makko on, e wowli ko télé, confirmation ji ɗi jama o yii. Mais ɗo kadi hiɗen anndi, bon, fi tout yo jama wawa tun kadi, parce que ko anndintingol tout, parce que déjà ɓe anndi. Hiɗa ɗo hannde avec Striker. Hare baccita ma to hiwroɗa. Yes, salamu aleykum, ara on jarama onon ɓe téléspectateur on ɓe suivre ɗo Jama TV. Yeah. Aray ko ati ko meɗen yafini retard on seeɗa. C'est pas grave. Aray ko men wiwno on kon, Striker finalement o hewti Dakar. Ayi. Donc o yi accueil on ka aéroport. Aray ko hewtini men ngol ɗo hannde ko anndingol ɗon ko honɗum o marani on. Ayi. Donc, eno mo ɗo. Confirmangol. Mi jaabike ɓaawo makko han, kono hannde ko kanko. O jaaboto à sa place ici, si Allah jaɓi. Yeah. Inchallah. Striker. Naam. Donc, jama har no habbi ma moƴƴano. A foduno men. Jama har no habbi lan. Voilà. Déjà, voilà. Gila ko mi arno kadi ko feƴƴuno, mi haalno min e jama on hari neeɓi innugol ɓe faala yiide Striker Dakar. C'est vrai. E 2023, mi aruno, e tawi kadi buyno, mi arno ɗo kadi toujours landiɗo lan, ko ɗum mi addirani ɓe. Ayi. E mi sikki tun, en fin de compte, fof hino ko mi addorno kon. E fof huuti no welti, fendani o welno moƴƴa moƴƴa. Et puis kadi ɓe Donc, ɓe inni kadi, ɓe inni, "Ah, ko honde tuma mi artata?" Tu vois, parce que normalement, hari min ni, voilà, si mi yehi nokku goo, mi abbata o seeɗa, histoire ɗum préparé, ɗum onno, si mi arta. Mais min ni, non, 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 non. Si public ma on noddima, t'es obligé, parce que hari min mari concert Paris, e on no lanni, Cabaret Sauvage. Ensuite, mi ɗon, mi yitti ticket tout dernièrement kadi Nantes. Mais tawi ma mi arta kadi Dakar e ngal ɗo kadi, parce que no woodi landiiɓe golle ɓe tawata ɓe faala sakkitorde fennani on, ɗum ɗon hara année aro on ardida e welo welo. Donc ko ɗum ardila e ngal ɗo kadi. Merci beaucoup. Merci ko. Donc arten ko Europe concert ma on. Striker, mi yii toon a waɗi ɗon piiji ɗi tawata. Bon, buy yehi to waɗigol concert, mais a mooɓiniri yimɓe ɓe tawata fii ya wiɓe hay ko problème. Jama on hari wayri no ɓe yiwde. Ko répétition ma hari kadi jani assistete. Honno connaissance, genre, yo tan connexion kono artiri? Connexion min e kamɓe toon, haa honno geruɗa, mooɓindirɗa ɓen ɗon, haa ko concert ma tawi no woni so. Ɗo mi sikki tun, on hii, ballal e soutien e communication men min waɗi on. Parce que 109, ko ƴiiƴan hesan, ko jeune ɓe ɓe tawata, no faala culture on, addugol piiji kesi e hoore culture on, ko tawata yimɓe buy no négligé. C'est-à-dire, ramener une touche ko tawata teddina artiste ɓe ɓen, ko tawata mawnina culture guinéenne on. Donc, en gros, ko non min fuɗɗori e son hii stratégie de communication min waɗi en place. E tawti kadi grand frère ɓe buy, hay tonton ɓe wallitike, ono Masta X en fof waɗi vidéo ji, tu vois, tous ces anciens, toutes ces grandes personnalités, ɓe yimɓe mawnuɓe fof waɗuɓe ɗumaji. Han tawi vraiment jama on ma motivo. E on ti kadi nodditi notable ɓe ɓen, e wolli ɓe, anndintini ɓe, concert na fijudaru tun. Ko ɗuma kadi ko moment mo tawata, ko saay mo tawata, waɗay ha jama on tumbodira, jama on welda, jama on conjuga verbe goto. Donc haray ko ɗum waɗi ha jama on faami, jama on fotti. Tawi ni kadi juɗa ko live waɗɗa, tawi no foti. Dakar ɗo, inɗa kadi ko live jouirta. Parce que ko arno tawi na ɗum no jouira, fiyo no suɓiɗa ɗum ɗo, c'est parce que bon. Mi sikki tun, almamijo lanɗo ko jentotoɗo mofte ɗen, ko jentotoɗo taalibaɓe. Donc, taalibaɓe landike live, ɓe wullitike concert ji ɗi, ngara ko tawata kon, de wonde son on ara. C'est comme si ɓe wattu son on ɓe jentade mo ara ko boîte de nuit. Donc, Moi, je pense que sa waɗi live, ko ɗon tawata jama on no andi ko an tigi artiste jo ngari yimugol. E so hiñam voix an on no ɗumani ɗon, ronkere no waɗi seeɗa parce que mi waɗi répétition ji. Gila mi ari la waɗde répétition ji. Et parce que le 28, inchallah, franchement, concert waɗo. Kono no répétition ji woni feƴƴirde, ko honno? Déjà, ouais, ça va. Déjà, la répétition de min e musicien ɓe moƴƴuɓe. Et je découvre. Déjà, min ko passion an wonni, min kadi, ay ko dartoɗa kon ɗo, min kadi, voilà. Je me sens bien, ara la répétition de landumannade, e disposition ji ɗin fof no ƴetta fiyo mi répétition no moƴƴira. Et avec des heures, heure ji, waɗutuji ɗum anniɗi. Donc, franchement, machallah, quoi. Yo jama artu le 28 ɓera ha. Non, le 28, mi sikki tun ɗo jama on aray. Lan hooli notable ɓen. Ɓayna ɓe ɓe Paris ɓuro ɓe ɓe Dakar. Mi andi Dakar, voilà. Dakar kadi ko goɗɗum go kadi. Dakar, wa Dakar ala. Atanki adduɗo Striker. Notable ɓen Dakar. Adduɗo ɓe Striker, donc addi timo kadi deuxième édition makko on ɗo. C'est quoi le secret, Dream? Ah, parce que jama souvent landoto ɗum ɗon. Bon, cette fois-ci kadi a préféré yo waɗu live. Ah, oui, parce que andi ɗum ɗen fof au niveau. Donc, niveau mo wonno en 2023, ça grandit en fait. Donc, piiji ɗin no ɓeydude. Ñande goto kadi on yi'e ara o feƴƴi hay niveau live. Vrai aussi ce qui va se passer si Allah jaɓi. Donc, niveau hande mo woni live on, yiltitagol kadi arta kadi hima quelque chose de très facile, aray wona non. Golle kala sattude ko ɗum wawata ɓeydude neɗɗo. Donc, c'est un peu dans ce sens. Et niveau mo woni on hande, il faudrait qu'il continue dans ce sens. Aray miɗo encourage mo moƴƴa kadi d'avance par rapport. En plus ko spectacle, tu vois, ɗa andi so tawi men ko showcase ma ɗum aɗa wawno arde tun amuse oɗen ɗum andude. Mais ɓay ko concert, ko spectacle, jama on déplace ara iwa ko woɗɗi, ferma boutique aji mum. Quand même, quand même, parce que jama faut les respecter. Faut les respecter. Jama no landade. Ma ɓe mérite teddungal quoi. Donc, ko ɗum. D'accord. Donc, Dream, artiste ɓe invité ɓen ko honno? Est-ce que ɓe faami genre argol maɓɓe ngol law? Parce que cette fois-ci ɗa fala change gol ko ɓe arno hari tawi ɓe arani law, ɓe heɓali image ji labaɗi. Ko no torotoɗa ɓe ngal ɗo artiste ɓe invité ɓe yo ɓe ar? E ngal ɗo ko mi toroto jama o, notable ɓen fof yo public on yo ar law. C'est très important parce que wawa permettugol kadi artiste ɓe wonɓe locaux ɓen, wawɓe wawa heɓude image, wawa découvrigol ɓen non kadi. Exactement. Donc, aray men nodditiɓe ɓe aru law. Et surtout kadi Striker o ƴoway law. Donc, il faut le préciser. Ƴetten, ƴetten, c'est bon, parce que hari, bon, hari woɓɓe no fala yeddude e makko. Ok, c'est bon. Allo, assalamu aleykum. Allo, jarama. Ah, on jarama. E jam? Jam tum, yettude Allah. Inde nden, ɗo noddala honto? Ah, ko Malik ɗo noddugol Fatick. Paris quoi. Ittu écouteur ji ma ɗin, famodire, wona tranquille. A nani? Mira? Voilà, ɗo c'est bon. Wowlu, meɗen heɗima. Wa, ayi, ɗo parti ko woni ɗo, parti e mari, parti e civil populaire, ko militaire yuraɗo ɗum. Grand, mi alaa may famde moƴƴa, parce que alaa laaɓde voix ma no taƴondirde. Ah, ɗon famude joni? Voilà, ya, ɗo fuɗɗike. Wa, min ko moni woni yuraade TV fof quoi. Bon, giɗo, ɗa wayla mo kupanne ɗon, après ƴetten goɗɗo go rapidement, parce que ɗa andi, bon, voix makko on alaa e nanaade. Allez, Dream. Donc, cette fois-ci, tu es prête? Oui, cette fois, no mi wonno wirde non. Aray men tori jama o yo aru law. Yo aru law fii wawgo assistugol concert on. Gogo ko ati kon, permettugol découvrugol ɓe kadi artiste ɓe locaux wonɓe ɗo. Wawa andugol kamɓe kadi ko ɓe homɓe e ko honɗum ɓe mari comme carrière peut-être dans l'avenir ɗo hitande, hitande artoyonde. Ɗum ko goo. Ɗimmel ngel, Striker kadi na joɗagol ha niɓɓa niɓɓa o fuɗɗo fijugol. Yo law si Allah jaɓi. Fii yo waw heɓugol temps jouangol public makko. O ƴetta temps moƴƴa kanko e public makko, notable ɓen, surtout wonɓe ɗo ɓen. Donc wano wirta non, mo hooliɓe. O naali ɓe Guinée ɓen, de wona vrai notable. Mais non, woni kon Dakar ɗo. Goɗɗum ngo kadi. Ya, ko goɗɗum ngo. Notable ɓe no Conakry. Notable ɓe. Kono est-ce que no na Dakar ɗo ɓurɗa notable wonɓe ɗo ɓe? Parce que ɗo ɓe no woni sew. Kako ɓeyɗo ɗo. Bon, ko feƴƴino ɗo, mi yi addi Edou Lollipop a hawtindiriɓe. Mais Striker so arde ko kanko tun arata e concert ji ɗi fof. Fii honɗum? Ah, peut-être ɓay ko rap, non? D'accord, d'accord. Non, non, parce que ɗi rap ji goo kadi ɗo, ay. No ɗo wonɓe waɗde rap, ah. Bon, en fait, effectivement, c'est une bonne remarque, mais Striker, kanko, comme je le dis tout le temps, depuis na ɗo fuɗɗi, E ko gila ka fuɗɗorde, ko kanko tun mi wawata addude, mi wawata. E ga jonnate discours ji ɗi ga. Pourquoi Dream? Pourquoi? Parce que artiste ɓe ɓen ɗo, addoɓe ɗo ɗiɗo, mais Striker, ko kanko tun mi yetta. Kanko tun ko woodi kadi artiste ɓe arooɓe kamɓe tun si Allah jaɓi. Mais fii honɗum oɗo ko kanko tun? J'aimerais savoir min. Ko noon diwira to. Honno ɗum ko noon diwira fii honɗum? Parce que bon, parce que a inni Striker déjà ko voilà, mo tawa nder ga moƴƴa, ɗa yiɗi mo, ɗa yiɗi Striker, ha tawata quand même a wata waɗde piiji ko. Yeah, donc je l'approuve quand même. J'ai l'amour pour Striker, j'aime ce qu'il fait et j'aime réellement sa personne aussi parce que anndi huunde fof ko leydi ndin. Ko ɗon fuɗɗi à la base quoi. Donc Striker no jogii qualité ji ɗin fof. Donc on wondata ɗo ha hande la dari. Qualité ji ɗin fof déjà. Qualité ji ɗin fof. Jalgol mo. Anndi mo, anndi mo kadi nde ɓattiɗaa mo. Ah, franchement, anndi mo nde ɓattiɗaa mo. Donc wona flattugol mo, mais c'est une bonne personne. Allez, assalamu aleykum. Ɗuyte télé, volume télé mo on waawa yewtugol, a nottaaɓe ɓen. Allo. On jaaraama. Waay, ça va, alhamdulillah. Ɗay jam? Alhamdulillah. Innde nden? Mohamed Bari. Mohamed, donc miɗo heɗi ma, ɗa Jama TV en direct. Allo? Oui, Mohamed. Sinon, ko fewndi toon? Miɗen woni easy, tranquille, man. Ok, a hokkanay lan ɗon jooma karambongo? Eno mo ɗo, mo heɗi ma, karambol. Jooma bindi. Ok. Yes. Jooni hokkanam mi nani to voix makko on, men kupa. Salam, gonno e, ça va? Waay, ça va. Tana ala ton. Bako no ɗon da. Ɗon dala wakkili. Yimata mi yakko no sonji. Wow. Awa, on non songe waɗe mo ko concert lan, habbi ma ara yimɓe mo ko podium. Merci. T'inquiète pas. Watto casquette rouge towna mo inna quoi. Yanditete. Année passée, mi yawno quoi, mi falno ƴawgo, mais ɓay mi inu mouvement on, tawi koye mon cool quoi. Naam, naam. Wona tranquille ɗo ton quoi. O hikka ɗo kay, ari quoi, mais inchallah lan ɗo ton. Hiɗa abba, hiɗa abba. Andi ka woni Striker, min ko mi woni Kawsar, t'inquiète pas. Kono o woniri mi jaɓi, say ko am bona. Mohamed, est-ce que ɗa woni prêt fii concert makko on kadi? Bon, est-ce que onon ɗo woni prêt? Donc, are assisten, are fijen, are waɗen le 28. Donc, Striker, parce que lan anndi sûrement ko yaɗa ɗo, a wondi e Janni. Hannde si min ya yewto fii Janni, ko honɗum wawɗa yewtugol fii Janni? Janni Alpha. Ko honɗum wawɗa seeditugol fii Janni? Ya. Allo, assalamu aleykum. Allo. Oui, on jaaraama. Jaaraama, nalan toon? Jam tun, hiɗa e jam? Yettude Allah, fewndi. Tranquille, innde nden? Wa, min ko Ismaila Diallo, Télé Ismoja. Ismaila, enen noon ko laawol, mais quand même ça va ko naatuɗaa ko nani? Ok, o weltanaama, aɗa ka hiiro ɗo Striker. Miɗo salmina musidɗo. Aray ko téléphone jo makko, notable jo makko wonnooɗo Jere Kore. Ah, ka Striker Gang to. Striker Gang. Ah, justement. Lan salmina on fof. Ko boni hunno haadi. Lan salmina on fof mon. Wa, ara joni men kala yuri ko ma ɗo. Albarka mbuy, albarka. Hiire e jam. O innano yo mi wattilo mi yaa, kono kay ini no distance on ko ɗum no ɗum hatta on. Non, mi yewti toon, mi yewti Jere Kore. Non, nini lan Kaolack, Sénégal. Ah, Kaolack, ok, ok, ok. Awa, min hewti toon kadi, on verra bien. Inchallah. Si Allah jaɓi. Si Allah jaɓi. Merci beaucoup, Is. Allez, let's go. Si min ya yewto fii Janni, parce que o wondi toon. Message ko waɗana fii Janni. Gasa hannde mi jonna anecdote mo gooto anndaano. Min tii ko tout dernièrement mi découvri ɗum. Déjà, Janni, ni mo ata haalugol tun côté rap. Déjà, Janni ko tonton ngal. Pour commencer, parce que ɓeyngu makko ko tanti an. Allo, assalamu aleykum. Oh, non, tellement ko ɗo yiɗi Striker. Mais lan anndi ko woɓɓe tun seeɗa ɓe mokkata chance yewtida e makko ni ɗo. Mais sinaɗo ko hedditi ko fof koko concert. Yes, sir. Ka. Ko hedditi ko fof koko concert. Let's go, on continue. Je disais, ɓeyngu makko ko tanti an, ko kaawiraaɓe an jombi. Kaawiraaɓe an directement, genre jombi ɓeyngu makko. E nani? Ɗara e ɓe ko rakke comme faala lamdi. Tellement que ɗo yiɗi Janni, je comprends, yeah. Ko ɓiɗɗo, comment on appelle ça, kaawiraaɓe an o jombi. Donc, en gros, à part même musicalement, mi anndi directement, oh, allez, c'est tonton. Tu vois. Donc, haray lan salmina mo e Djani Alpha, c'est un grand rappeur, un grand leader. Goɗɗo mo tawata e mo suusi, mo waɗi piiji ko tawata yimɓe ɓe wattano. E kanko mo suusi waɗugol ɗum. E si en heɓayno 10 Djani Alpha, ma trois Djani Alpha la Guinée, je pense que jeunesse consciente on, jama on ɓurtayno ɓeydagol quoi. Mais nda si mi fal jaali ko innugol ko lienji, mais après yewte. Ado émission, wala ndude. Allez, let's go. Allez, assalamu alaikum. Oui. Allo, jarama. Yo, jarama de. Ɗon e jam? Ala toon no hay, si ɗon e jam? Alhamdulillah, min no mi yiɗa gorko dande ma nden hara no woni, man, ɓeydu volume ma o yahin quoi, faami ka? Asi accu, asi accu. Ɗay jam innde nden? Ko min am Jeeboy Kolol depuis Gambie quoi. D'accord, Big Boss, mbeɗen heɗitima. Le petit frère de Didianou Gamtel. Ok, mi anditi. Na hiro ɗon taw Doctor Strike. Salamu alaikum, kono way, ça va? A noddugol ko émission an ɗo. C'est la première fois mo nodda ko émission an ɗo. Est-ce que mi andali ko hombo ñang? Ko kan? Honno inni? Honno innetata grand? Woni. On jarama dey. Nala toon? Ɗon e jam? Jam tuma, alhamdulillah. Awa, ko tooli mon Dakar kadi nani, min hewti si Allah jaɓi. Si Allah jaɓi, haray hiɗon habba. Yes. Ko père de promoteur depuis Gambie. Anne mi andu kam payku. Et puis, meɗa noddugo har ko émission an ɗo. Ah bon? Sérieux? Anne mi andu ko. A wande Doctor Strike addi mo. Nodde fe, ah, ko fi. Mi faami ko Gambie o noddi de, mo Gambie. O meɗa noddugo ko émission an. Donc, ok, Djani. Ko miñan kawan o jombi. Merci. Donc, et justement, no waɗi, kono marque ma gila concert on. Concert, Cabaret Sauvage. Yeah. Cabaret Sauvage, déjà, merci, tout dernièrement ɗo hankin. Mi heɓuno trophée prix spécial du jury ko Victoire de la musique. À cause de ce concert, justement, Cabaret Sauvage. Donc, are la weltani tawa ɓen fof e mouvement on. Waɗi han o laati, parce que min Non, giɗo appel on, c'est bon, parce que ɗa anndi jama o kadi Strike mi fala ka anndi min. Bon, cadre ou bien. Si ɓe faalama nanugol ma ñande. Hi, parce que appel ji ɗi, est-ce que no wowi dogirde ni? No, est-ce que appel ji ɗi ɓe wawi? Ok, ɓe seeɗa. Ok, ɓe seeɗa. Allez, joni si addi ƴette, tuna problème, hein? Mais ɗon anndi. Allo, assalamu alaikum. Allo, jarama. Allo, assalamu alaikum. Ɗon e jam? Alhamdulillah. Innde nden? Musdada. Musdada. Big up. Musdada. Yes. Et puis joyeux anniversaire taw ɗo yaaditaade lan. Merci beaucoup, sister. Merci, Big Boss. Yeah, merci beaucoup. Yes, sir. Yeah, rendez-vous on ko le 28, non? Yes. Le 28. Strike, a ready, non? Ah, ko min lanndotoo on si ɗon ready ni. Menen mi yewtino toon, menen ko dambugal toon ni. O waɗi sport on ka, aɗa anndi ko feƴƴuno ronku no law ga. Hikka meɗen waɗi sport. Ah, o préparé de. Ko artiste. Vraiment, bro, bonne chance. Ah, ok, ko artiste. Vraiment fier. Ah, ok, ok, artiste. Ok, force à toi, haray ko gootum, ko wakkilagol. Déjà, mo tawa ko invitation. Ok, haray ɗa abba, ɗa abba de ñande. Yiɗe si Allah jaɓi. Mon frère, hein. Merci beaucoup. Merci, Musdada. Compagnie, l'homme fort. Yo, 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 boss. Respect, mon boss, respect. Merci, merci, grand. C'est ça, l'homme, c'est la parole. Ah, merci. Et tout Dakar est fier de toi, mon frère. On est ensemble, on est ensemble. Force à toi et bonne chance. Merci, merci vraiment. Merci beaucoup. Yeah, si. Ya, Musdada, merci, joyeux anniversaire, an big up. Donc, artiste invité mo tawa nder ton. Hara ko yon ar law, assiston law, waɗon piiji ɗi law, layta, gonga ɓe Gambien ɓe ɓen. Ka, ko layta. Donc, Drill, giɗo, si c'est bon, addanan. Merci. Non, appel o, c'est bon, giɗo jama kadi fiya addanan publicité makko on pour le 28. Arten ko plateau ɓe waynoto, parce que nini, ah, répétition o tan on ɗum, ah. Allez. C'est bon, addanan publicité makko on, rapidement. D'accord. Donc, haray rendez-vous on, préparé, are. T-shirt ji ɗi déjà den compagnie no marsude moƴƴa ni, ni landi ɗi lanni ka. T-shirt ji ɗi, ya, t-shirt ji ɗi ko seeɗa heddi, hein. Machallah. Ko seeɗa heddi, donc haray ko dernier lot heddiɗo ɗo on, mi wata moƴƴintinde goɗɗi goo ɗo. Aray ko ɗiɗo tun heddi, yona 10 ko heddi. Donc aray heɓɓe chance endagol ɗum ɗo, aray ko ɗum ɗon woodi. E kadi ticket ji ɗin, prévente on, yo ɓe accélère aussi, na prévente on lannay ko neɓata, d'ici le 25, on arrête les préventes. Min fuɗɗitoyo fii jour J ji ɗin, aray yo ɓe accélère, ɓe sooda ticket ji ɗin tinna. E ko 3000 e 5000 francs VIP. Donc aray ticket ji ɗin, ɗum ɗon numéro on ko 78 457 83 50. Numéro ɗimmo on ko 77 981 37 32. Donc aray ko ɗin numéro ji ɗon ɗiɗi. D'accord. Es, miɗo faala jawdi, miɗo faala. Miɗo faala jawdi falla. On ɗum mi faala spécial, hein, fii famɓe ɓe confirmanaɓe déjà. Donc toi, tu es prête? Miɗo faala jawdi, miɗo faala belle villa, miɗo faala naɓo nene jaramɓe a joya, ɓernde no jalbi, no rawniri waɓira, miɗo yoɓi nedi julɗini, ko ɗum mi andira. Wata on mono, ko Kawsari jofini bono. Yes! Allez, Guido, c'est bon? Publicité on. Pour le 28. Are addoron, are fijen. Beaucoup, hein. Enzo Busy, thank you, like. Mi hiwri ko on fop, merci beaucoup, Big Boss. Donc, har meɗen habbi yo ñande. Are, Magada, meɗen habbi ma. Adora noon ɓeyngu ma e ngal ɗo jama yiyemo ko concert Striker. Donc, Striker dernier moment, parce que mi watama jogi tan ɗo trop, ko ɗuuɗi. Bon, déjà, voilà, aray lan nodditi notable ɓe ɓen, kala jammitiɗo notable, kala hiɗuɗo rap guinéen, kala hiɗuɗo rap wonɗo ɗon e karambolar ko rap goga na rap birdi birdi. Aray hiɗo noddade ñanden, hinon habba e hoore teddungal, haray are ko occasion molanaɗo mo tawata Guinéen ɓe wawi fottugol, fijida, jalida, heggita souci seeɗa, e fiino kadi seeɗa, parce que rap mo moni o wadde ɗon andi, voilà, aray jonne en sakita e gongaji seeɗa, donc ça sera l'occasion parfaite. Haray, exactement, haray donc lan habbi on le 28 décembre, no ɓe haaliri ɗo ni, soode ticket ji ɗin prévente déjà, parce que ne bata hara prévente on ɗum annike hara joni ko jour J on sotte. Donc haray dañan nen kadi are law, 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 miɗo habbi on. Ko Striker, ko paykum mon kun, ko paykum pita ko almami. Let's go. Merci beaucoup, Dream Company. Donc, mi ñande no, mi la fala andugo jour J prévente on, si tawi ko min prix to ou bien ko honno? Bon, prix on no seedi fii ka pass simple. Merci. Ka pass simple ko jusqu'à 500 francs seedi. Ko VIP on to ni change le prix. Non, non, c'est à combien? VIP on ko 5000 toujours. Mais prévente, par rapport e ticket pass on ko 3500 jour J, mais nini ko 3000 on a yeeyde. Ok. Yes. Donc, hare ko ɗum marɗa ko wiya jama on? Parce que ɗen andi. Yo ɓe arno wowino noon haa ɓurta kadi, parce que cette fois-ci, c'est notre concert. Striker ko 100% live jouata. Ndaaruɓe ɓen seeɗa ka page makko, yehi ka page makko ndaaron, est-ce que live ko waɗi kon, kun o fuɗɗori kun, ɗum noon ko avant-goût noon, woni ɓe jonde. Mais ñande concert on, ɓe wawata anndude ko honɗum woni live e nder rap. Donc hannde, hannde mo tawti e ɓen nouvelle génération on, fuɗɗiiɓe live e nder rap. Parce que min Dakar ɗo no. Sina min adi. Sina min adi. Ko bien si wawi. Parce que Dakar ɗo piya on tigi jour, mais yal ɗo jour o har ko live. Non. Ah, Dakar ka, non, min ko fii Togo woni haalde, attention, taw hokkindiri ɓen. Haalde hari. Non, en fait, je parle rap, rap. Ani ko rap on, rap guinéen woni haalde. E fuɗɗagol téléma live, argol fuɗɗo live, nouvelle génération. Je pense ko kanko ati fuɗɗade. Bien sûr. E no fuɗɗori noon ni, ko yata o, ko noon tun ko dow si Allah jaɓi. A validi? Inchallah. An ɗo yiɗi Striker ha ɓurti, donc peut-être la andi. Bon, Striker à vie. Donc, Striker. Kanko tan, mo winata on tanti, mo ala inde notable à vie. Gasi, y a pas de souci. Non, min déjà, min andi mo, gasi. Wala pande, parce que lan andi min déjà ko mi woni ɗo ni, mi anda ko, je sais pas. Parce que tellement ko inda ka à vie, min kadi ko ɓuri, voilà. Ɗon kadi ko ɗon. Ka, adi déjà, c'est validé ka. Ala hande kadi ko mi jaɓi, mi jaɓi. Donc, rendez-vous meɗen habbiti on le 28, si Allah jaɓi. Donc, inchallah. Are assiston, are law, are fijen, are waɗen live. Parce que kadi ko nouvelle. Andi wo on are hara hiɗon sikkito piiji gono, mais are hara hoto hara ɗon fiini kadi piiji gono ton. Parce que ɗon andi, ha, surtout no enen rewɓe kadi notable ɓe ɓe woni so nder ton. Ha? Mi yejjita taali on. E piwum goto no toon mi, ko min soulignali, miɗo andi Striker no waɗani ɓe cadeau ji. Donc, yo ɓe eto ɓe ara, parce que No towa e ko wiya hiɓuɓe trois sons, kono o ni hay ɗum no fanɗi. Hiɓuɓe trois sons Striker. On kadi oɗon no ko hakkilla ɗeɗo balɗe mi ronkuɗanogol. No mari t-shirt, no mari ticket VIP. Naam. No mari tan. O yiyay kadi Striker ɓe tiro da photo. Waaw, est-ce que min nini mi ronku la répétude nini ko Soudan. Ah bon? Mi jooɗi wala répétude. Parce que la fala ƴettugo. Mais an a tawta parce que ɗa wawi son. C'est clair. Ah, oui. Ah, oui. Kadi si mi assiste, wona problème. Mo mari déjà casquette kanko. Allez, giɗo aduna son Striker, merci beaucoup. Mi weltanike on. Ko accepté ɗa kadi invitation. Albarka. Parce que ɗa wano C'est la maison. Hay si mi ari ñallugol Dakar, mi rewa e ɗo quoi. Sa ara ɗo mi yahatama ha to mi ƴettama kadi mi wadda. Andi Jama TV, voilà, ɗo wonde Jama. Woni Jama. Jama TV, l'un des meilleurs télé de Dakar. Merci beaucoup.